en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saha. en donima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e o aduna. en donima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada. so daneri seeki ɓaleri buuɗal yurmeende feri feeñi e windere feñje ɓataake bindaɗo ɓataake buuɗal yurmeende ko fate cellal aade hono no kewɗen wadde kala ñande alkamisa. weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv dendagal calsatiri pelle men dendagal rendoji men jaam Allah waale mon. sikki ala kala ñande alkamisa eɗen keewi addude buuɗal men buuɗal yurmede ko fate cellal aadi nde wonnoon pulaar ne heewide ko cellal woni afo kala ngalu. cellal noon so woni afo kala ngalu mbiyen ko laaɓal woni afo cellal. ko ardi fof eɗen dasiyo bandiraɓe yo tinno e laaɓal bangeji pop tinno e laaɓal to banggue comci tinno e laaɓal to banggue nokkuji woni banggue kotki tinno e laaɓal to banggue terɗe mumen tinno e laaɓal kadi to banggue ko ñamata. neɗɗo kala kene ñaama yo andu kene ñaama ko holko woni. neɗɗo kala kene yara yo andu jaram jarata ɗam holko woni. kadi neɗɗo fof ene foti teskade nde wonnoon neɗɗo ko kañum woni gandanɗa hoore maɗa premier docteur muɗum hoore mum ko neɗɗo woni premier docteur hoore muɗum. nde wonnoon docteur ko foori ko fof so tawi a sellani ɓaade kay aɗa wawi haalde sa yettima docteur o namdanma ko holko musanma mande ɗum are ma holno ɗum wayata e ma holno ɗum ardata e maɗa. sa hokki ɗum indisaji noon koyngan sanga ko heddoto kañumne ene waɗa diagnostic walla ene ƴeewa holko foti sabade ɗum walla holko foti addu ɗum walla holko foti safrude ɗum. ɗum noon musidɓe tedduɓe neɗɗo fof yo tesko neɗɗo yo won teskotoɗo ha tengti kadi walla gueɗe walla won ñamanteri walla won jarameje ɗe jarata walla ɗe ñamata so tawi ha tengti noon ɗe a hewani ñamde walla ɗa hewani yarde. teskoɗa so tawi mi ñami ndiɗon ñamri jamma holno mbayanmi beele tampinta kam beele teddinta ɓandam beele rokkata kam jiilol beele haɗata kam ɗanade beele teskoɗa ɗum e hoore maɗa. beele somi ñami ɗum ɗo dogdata redam beele somi ñami ɗum ɗo addata hem constipation beele somi ñami ɗum ɗo addata eme ngato nde won noon wona jaram wona ñamre neɗɗo fof ene jogui ko woni allergique mum neɗɗo fof kadi ene jogui musidɓe tedduɓe ko organisme mum jaɓani. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe teskoɗen no fewi ko ñamaten teskoɗen fewi ko jaraten teskoɗen no fewi kadi ɓalli meɗen. mbaɗa heewide ɓandu neɗɗo ko hen moteur auto walla moteur dendagal machine kono auto hen avion ko hen timtina ko hen ñamtina.
so tawi noon aɗa jogii oto maɗa walla aɗa jogii moto maɗa a teskima hen paaniyel tuksel so tawi a heñaki keɓɓitoɗa ngel ɗon paaniyel tawi a heñaki cafruɗa ngel ɗon paaniyel tuksel ngel ma wontu paaniyel manngal ko adi ken wonta paaniyel manngal noon ma saabo waɗi kerede paan goɗɗo tawatinani ɗum waɗi rafi kala rafiyel tuksel teskiɗa e ɓandu maɗa so tawi a heñaki cafruɗa ngel rafiyel so tawi a rentaki ma wontu rafiyal manngal ko adi kadi ken wonta rafiyal manngal ma wat saabo rafiji goɗɗi walla so woni rafiyal manngal saabo ha keɓaɗa rafiji goɗɗi nde wonnoon hannde no aduna o wiyete hannde koko yultodir ni hannde rafiji ne kewɗi koko yultodiri hannde kala rafi sa renaki won rafi keɓata automatiquement a heɓata rafi mbaɗo hono noon takkiɗo ɗon walla rafiji goɗɗi mbaɗi noon sen dokki yeru kala neɗɗo gonduɗo e jabet to jabet o duumima makko ene hasi o heɓa tension kala gonduɗo tension so tension juuma makko so renaki ene hasi o heɓa jabet walla o heɓa cholestérol walla o heɓa rafiji goɗɗi mbaɗi noon sen jii hay oɗo saaha joni ene wiye gandanɗa hoore maɗa oɗo rafi biteɗo coronavirus o ɓuuri yawrande ko ɓeɗon yimɓe gonduɗi ɗo rafiji ɗi limtuɗen woni rafiji biyeteɗo rafiji chronique woni rafiji duumiɗi e meɗen so heeɓima safrade hen ha cella mi wiyata wodani kono kam gandanɗa hoore maɗa sens mum ko minime ne satti no fewi woni diabète en tension en cholestérol en e rafiji kewɗi goɗɗi ko wiyete rafiji chronique ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnuɗen no fewi neɗɗo so Allah rokkima cellal ko neɗɗo gérata cellal muɗum neɗɗo yo gére cellal mum gérde cellal mum noon musidɓe tedduɓe ko andude ko ñamata ko andude ko yarata ko andude ko waɗata ko andude to yahata e ko andude gandanɗa hoore maɗa mouvement ji ma pop musidɓe tedduɓe toppiɗen géran cellal ngal ha no hannirta ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe alkamisa hannde eɗen jiiɗi haalde toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwanide ma en kala ha joni oɗo mboros kandiɗo windere nde biyeteɗo mboros coronavirus kandiɗo windere nde hannde yoga e leyɗele hannde ene goni e wempejere mum tataɓire woni 3e vague won leyɗele hannde jettima ha gandanɗa hoore maɗa ko wiyete 5e vague woni wempejere joyiɓire so ɗum teski waɗino saaha goto Macky Sall horajo leydi Sénégal o waɗino haalande makko nde o yiiɗi wadde leydi ndi déconfiné o wi hankkadi il faut ko yimɓeɓe uddite mbatta golloyade mbatta yaade haajuji mumen il faut ko yimɓeɓe gandanɗa hoore maɗa mbawa wurdude ganda hankkadi holno neɗɗo wurdata e oɗo koddiɗo donkaɗo yaya woni mboros coronavirus son jii hannde leyɗele kewɗe duttaki eko mbanno guila départ woni wadde confinement haɗa yimɓe yaltude haɗa yimɓe dawde udde gandanɗa homa nokkuji kewɗi ko saabu so uddama andaka mande udditte so uddama andaka mande o rafi yaltata peeje fof ƴettama kono noon gande hannde oɗo saaha joni mboros coronavirus o kadi nana rutti nana arti e nder windere he pop no didorno o artiri noon komo addi mbadi gondi o artiri noon komo ardi feere wonde peeje goɗɗe woni ko wiyete variant e oɗo saaha joni o arti koye mbadi variant biyeteɗo variant delta ene wiye kadi variant indien ɗaccon haqqe en cuwa yarde bongal subaka taw ɗum waɗi dande ene tekki seeɗa ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe koye ndin mbadi oɗo saaha joni yoga e rafi leyɗele yoga e continent ji oɗo variant biyeteɗo delta o feeñi e windere nde hande leyɗele kewɗe koko gandi koye mumen leyɗele kewɗe hande rafi o koko handi ɗumen
wona noon to baŋnge Europe, wona to baŋnge Asie, wona to baŋnge Amérique, wona to baŋnge nganndanɗaa homaade Afrique. hannde rafi o ene burjiti no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi. so en dokki yeru hanki leydi Sénégal, ñalawma o gooto hanki ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe tato e tato neɗɗo jiitaani gonde rafi coronavirus, hono muɗum meeɗa yiyeede e ndeer leydi Sénégal ko ñalawma record. ɗum noon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, haa jooni no mbiya banndiraaɓe yo tinno hoto keppu hoto kaaɓ ko faati e nganndanɗaa hoore maaɗa ko wiyeteeɗe geste barriére. peeje mbiyanno en ƴettu gila adan ɗo ƴettunoɗen haɓaade wempejere arwaninde e haɓaade wempejere ɗiɗi ɓeeri. haa jooni banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ƴetten nganndanɗaa hoore maaɗa, keddoɗen ɗen peeje, keddoɗen ɗen jamiroje, keddoɗen ɗen kaɗoje ko mbiyanɗen yen ko yo goppu ko mbiyanɗen yen mbaɗa mbaɗen ɗum. so soodorade sabunde kala sahaa so rentade walla pottitte, so wadde cuumorgal mum e kala sahaa. musidɓe tedduɓe, yewɗo sahaa kadi en jii ko wiyete ñakko woni vaccin yettima e yoga e leyɗele, yokkima e koye nokkuji. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinnuɗen no feewi e ɗiɗon geste ji des gestes barriére, woni wadde cuumorgal mum e kala sahaa, soodorade sabunde, ustude jaali e rentade, walla surtout waɗ cuumorgal maɗa e yoga e nokkuji. eɗen gandi oɗo sahaa joni ko sahaa julde faya, auto ji transport yoga e nokkuji woni guure men mawɗe. hannde ko embouteillage uji, auto ji jolɗa fof ko peeb yimɓe, ta yeehi jeehe kala jeere jaaɗa ko peeb yimɓe, wi ko ƴiñodiral. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, koye ɗin ƴiñodiral noon ko ɗum saboto daɓodiral kewgal no feewi. saabu so ɗon teski kala hannde nde wiya temedde jeeɗiɗi e capanɗe tato e tato neɗɗo ene ngara coronavirus walla taw gona coronavirus, mon ƴeeto feccama pecce tati, hen pecce ɗiɗi gandanɗa hoore maɗa ko wiyete cas communautaire woni ganda to ƴetti rafi o. donc koye ƴiñodiral e transport uji he e ya gartaji he e nokkuji pottitti woni yangueji inɗeli e gueɗe kewɗe mbaɗi noon, ko hen neɗɗo ƴettata oɗo boros tawatinani. kadi boros oɗo boros biyeteɗo variant, neɗɗo ne wawi wondude hen tawa maale mum jeeyaka e muɗum. en mbiyan woni ɗo yamen isla walla ne ɗojja, oɗo boros ene wawi arde e neɗɗo tawa maale kewɗe yiyaka e mum, cikka omo selli, kanko sikka omo selli, o yaha o contamine yimɓe, o raaɓa yimɓe, walla takkoɗamo anda o ramma tawatinani. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, batten hakkillaji no feewi, ndentoɗen no feewi. neɗɗo foof yo waɗe hakkille muɗum, yataw wondani e corona o, yo waɗe hakkille mum, corona o nana e muɗum. ndentuɗa rabde heddiɓe ɓe, ndentuɗa rabde ɓesgu ma, ndentuɗa rabde jinnaɓe ma, ndentuɗa rabde joom suudu maɗa, ndentuɗa rabde hoddiɓe ma, ndentuɗa rabde jamboreɓe. mbaɗa cuumorgal wona hulde tan gila raɓede, ko hulde yataw a wondani hen annene gila rabde keddiɓe heddiɓe ɓe lepta ɗumen. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinnuɗen no feewi e ɗiɗon geste uji barriére ɗe jamirɗen, tinnuɗen no feewi kadi e ɗiɗo ñakkuji ɗi mbiɗen en ñakku, ƴetten ñakkuji meɗen. en jii ojoji kewɗi nan ɗo henen sarkila e nder windere he, ene ñawna hakkillaji yimɓe, ene bonna hakkillaji yimɓe, ene kulɓina yimɓe. hande beeli fof oyi hande to banggueji ɗiɗi fof, no pulaar heewide ni ko doga waɗi to faya ala. yimɓe hewɓe ene ñagotono Allah yo Allah addu vaccin mbawa vaccinade, beete Allah ne danda ɗumen. kono kadi yimɓe hewɓe kadi hande vaccin aji gaari, vaccin ji gaari, nana jettini, nana kuuli vaccinade, ala golɓini men vaccinade, so wona yoga e audio ji, circule uji e whatsapp uji, circule uji gandanɗa hoore maɗa e dendagal groupe aji men, wonde kaari vaccinima ga maayi, kaari vaccinima ga paralysie, kaari vaccinima ga ɗum ni, ta pop ko fenande ɓalel kuƴum. musidɓe tedduɓe, fof ko fenande ɓalel kuƴum. en keeɗima ñanden e yoga e leyɗele e guure meɗen, wonde fodde yimɓe sappo fodde yimɓe joyo, fodde yimɓe jeegom vaccinima kañumen foof maayi. ete wadɓe haalande ɓe hay goto hen ala gandanɗa mo wona docteur wuuro ngo, wona directeur régional diwan o, wona gandanɗa homaɗa ministre de l'éducation, ministre de la santé, hay goto men ala baɗɗo déclaration wonde
musidɓe tedduɓe ɓeɗon mayɓe saabi mayde mumen ko oɗon rafi biyeteɗo coronavirus walla ko oɗon vaccin saabi mayde mumen. neɗɗo ne wiye joni wona julde wiye yani firlima maayi fittani ko juulo ngu warimo. neɗɗo ne wiye joni ñaami maaro haari heeri mum heewi gandanɗa hoore maɗa faati galle mum maayi wiyetaki ko maaro ko warimo ɓaade kay heɓaka tawde preuve. ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen ndentaɗen no feewi sarde won réseau ji e nder réseau sociaux ji walla nouvelle aji walla information ngaji tawa kadi ko belnoji oynoji beeli yimɓe kulɓinoji yimɓe walla ko leptoji ɗumen walla ko haɗoɓe ɗumen gandanɗa homaɗa walla certaine gueɗe. tinnoɗen no feewi ganden ganda kala keɗen kaala yataw eɗen jogini ɗum humpito kala audio mo keɓɗa ko adi kada sara audio o yataw jogini ɗum humpito walla ƴeew joguibinoɓe ɗum humpito namdoɗa ɗumen pamminma hen ha no hannirta ni. eɗen jetta musidɗo meɗen bandi meɗen docteur Alhuseni Sall to Canada e darde makko nde o dari e kala saaha famminde yimɓeɓe ɗiɗo rafiiji no keɓorto e famminde yimɓeɓe holko woni vaccin nde wonnoon ko virologue konne ko ɗum woni fannu makko. en jii kadi haalande makko o waɗi famminde yimɓeɓe ɗiɗo audio ji carinoɗi e ɗiɗo information ngaji gandanɗa hoore maɗa en kedinoma haaluji makko badɗi fayida e explication makko labɗo ceer nde wonnoon musidɓe tedduɓe ko jogni ɗum humpito. caggal ɗum en keɗima jaagoɗo kalfinaɗo ko fati cellalaji leydi Mauritanie démentisde wonde ɓeɗon wiyanoɓe ma yiɓe foof taw wiyano ko ñakkugo e kañum yoɓino pittali men tawama hay goto mabɓe alda rapport mayde mum alda rapport ko fati gandan won ñakko kadi kamɓe mayɓe hay goto mabɓe tawaka ni caggal nde goski mum waɗa testé hay goto hen tawaka goski mum wonde mboros coronavirus. ɗum noon ko majde tan ari enen foof eɗen gandi e kala saaha guure men walla leyɗele men walla nokkuji foof e kala saaha rafiyel ene ara tawa yimɓe ganda rafiyel ngel waɗa mayɗele jiiya saaha foof saaha fodde yontere jiiya ñande foof wooda mayɗo walla ñande foof ɗiɗo walla tato maaya musidɓe tedduɓe tawa yimɓe ganda ni holko saabi mayde mumen. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen ndentoɗen no feewi gandanɗa hoore maɗa diffusde information ngaji tawa ko information ngaji ɗen galana ɗum humpito tawa kadi ko gandanɗa hoore maɗa ko kaɗoji yimɓe wadde ko poti wadde ko décourage uji yimɓe ko kulɓinoji yimɓe ko wayno ɗiɗo audio ji ɓenndin ñanden. ɗum noon ñaagui bandiraɓe yo tinno mbawɗo ñawtude ñakku mum yo ƴettu ñakku mum min de ko ɗum conseillé mi yimɓe saabu min kaalino en mbima saaha ar jiiɗa ummade babaɓe aɗa fayi Nouakchott walla jiiɗa ummade Hammadi Hunare aɗa fayi Dakar walla jiiɗa ummade gandanɗa hoore maɗa Likseba aɗa fayi Kaheydi gara poste mbiɗa gandanɗa hoore maɗa ɓaade ala carnet de vaccination ɓaada vaccinaki a wawata nadde Kaheydi walla a wawa nadde Dakar walla a wawa yaltude Dakar faade Fouta walla a wawa yaltude Dakar faade gandu Nouakchott faade ma ɗum aroy e saaha saabu en jii fuɗɗima en jii hay leyɗele mawɗe hannde ko adi ɗum wonande ɓeɗo heɗɗaniyam waɗoɓe ɗanne avion ngaji ko adi oɗo mboros coronavirus wonɓe Afrique central ɓen gandi wol gandanɗa hoore maɗa vaccin ji poɗɗi waɗede so tawi aɗa naata Afrique central walla so tawi aɗa ummi Afrique central aɗa yalta so tawi a ƴettanima vaccination sa ari ha aéroport ko ɗo duttotoɗa walla jooɓa amende mbaɗeɗa vaccin mo poɗɗa vaccinede ko adi kad naata wuuro ngo. min mi umminoma Pointe Noire min e gallam mbaɗa fayi Mauritanie garmi ha aéroport Dakar ɓe ƴeewi carnet vaccination ɓe tawi wol vaccin mo mi vaccinaki ko ɗon e aéroport he docteur eɓe gaari vacciné gallam foof ɗum koko adi coronavirus mi so wona ɗum yaltata wole nokkuji walla wol leyɗele mbiyeteɗa ko ma jooɓa amende tawa yoɓani amende a natta walla duttinɗa tawa aɗa kuppi billet maɗa fodde 400-500 000 mbiɗa yoɓ 50 000 walla yoɓ 100 000 so ɗum aɗa duttinɗa ƴeewa billet maɗa ƴeewa tampere maɗa musidɓe tedduɓe jooɓa ɗin haalisaji yoga e leyɗele naata kalis ma boni naata kadi tawa ƴettani vaccin ene wawi kadi on rafi hemma toon. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe vaccin wona hunde famɗude vaccin wona hande fuɗɗi ɗum noon bandiraɓe mbaɗa wiya mbaɗa mi kam mbasi tan ko bandiraɓe mon foof mbawɗo yo ƴettu vaccin muɗum
nde wonnoon ma saha ar mbimi jiɗa nadde e nokku mbiyeɗa natta ɓaade ala carnet de vaccination ɓaada vaccinaki ɗum ko joni ma yiɓe jii ɗum saabu en jii leydi France Emmanuel Macron ƴetti nden feere yoga e nokkuji soit gadda kayit ene hollire wonde ka négatif a wondani rafi o walla gadda kayit aɗa jogui gandanɗa hoore maɗa vaccination maɗa ne mbawa nadde yoga e nokkuji en jii ñalawma hanki o goto fodde million ngaji ɗiɗi neɗɗo jogui vacciné ma ñalawma hanki o goto e nder leydi France ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so en ndenaki ni leyɗele ɗe pappu noon wayata ma vaccin wonto obligatoire ma wonto force ma neɗɗo kadi yitto ma waɗ saaha surtout leyɗele men ma waɗ saaha neɗɗo yiɗa vaccinade ronko dañde vaccin ɗum noon guila to weeɓi ɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ƴetten vaccin ji men danden koye men Allah danda en toɓɓere ɗiɗɓere ko jiɗɗen haalde musidɓe tedduɓe eɗen gandi koye julde faya koye julde taske faya eɗen kewi wadde wasiyaji men e kala saaha julde yimbatto hakkillaji no fewi en kaali ɗum e départ yewtere men nde wonde neɗɗo kala ko neɗɗo foof yo won premier docteur hoore muɗum neɗɗo yo andu ko ñamata neɗɗo yo andu ko yarata neɗɗo yo andu gandanɗa hoore maɗa ko waɗata mélange ndennoɗen kadi ñamanleji tati woni gueɗe tati ñameteɗe ndentuɗen ɗum woni ñamde ko wiyete trop gras trop sucré et trop salé ñamde ko heewi nebam walla ko heewi graisse ha ɓurti ñamde ko lammi e ko haaɗi ha ɓurti e ñamde ko nesti ha ɓurti ene saabo rafiji kewɗi ha tengtiɗi rafiji tati woni cholestérol diabète et tension ko rafiji kamniɗi ko rafiji jokkuɗi nattodirɗi kala keɓɗa hen gotel sa nakke heɓata keddigel ngel eɗi caabo kadi rafiji kewɗi goɗɗi wonande worɓe ko wayno faiblesse sexuelle e rafiji goɗɗi saabu en jii en kaali mbiɗen wonduɓe ɗiɗo rafiji ɗi limtuɗen ɗo rafi oɗo hannde biteɗo coronavirus ene yawriniɓe no fewi no fewi no fewi ɗum noon bandiraɓe ndentɗen ndenden cella men no fewi saaha julde fandima yimɓe tinno yo gandu ko ñamata yo gandu no ñamiri ganda kadi gandanɗa hoore maɗa ko mbeɗata mélange ndenɗen ganda en gandi koye saaha nguleyki gonɗen tenuɗen tew faygu neɗɗo ñama tew faygu ha ɓurta heddo kadi jomum ene yaaha e nangue walla jomum ɗum duymen e nangue so jomum enaki joni yana ko wiyete tension walla yana ko wiyete AVC jenoɗen no fewi gandanɗa hoore maɗa ñamde tew faygu ñamde ko wuli joni ngaɗen gandi galleji meɗen en gandi kewuji meɗen événement ji meɗen tawata ko tew no juuɗa tew faygu eteɓe mbaɗata hen ko nebam ha wayno leydi eɗen gandi tew ne wawi surtout dammol nakagol dammol paygol ene wawi defede tawa gandanɗa hoore maɗa nebam noddaka dammol paygol banngol ɓerlere nde ne wawi sagginde ɗum so tawi ko juuɗu four no jiɗɗa walla juuɗu ƴulɓe aɗa wawi defde ɗum ha judde ɗum ha moƴƴa so tawi ko barme ngol dammugol paygol aɗa wawi gandanɗa hoore maɗa caggal nde taƴƴa tew maɗa mbaɗa e barme ko jiɗɗa sahde ko taw ne waɗi ɓellere mum cahira nden ɓellere cahira tew nguɗum mbaɗa e barme maɗa kippa ma barme o warñu ma nebam ummo e tew ngu taw ko nebam mbawɗo sahde tew ngu ha tew ngu ɓenda tawa a waɗani hen musidɓe tedduɓe nebam a waɗani hen adja a waɗani hen kirmasi a waɗani hen doli a waɗani hen haydara kippa barme maɗa usta jeygue maɗa tew ma ɓenda garɗa yaada e jamanu musidɓe tedduɓe so tawi kadi ko joguiɗa ko four maɗa cuisinier ma mbaɗa four mbaɗa nder four maɗa udda usta gaz maɗa musidɓe tedduɓe ma tew ma ɓendu moƴƴa tawa ala ko mbaɗɗa hen so wona basalle maɗa ala ko mbaɗɗa hen musidɓe tedduɓe goɗɗum so wona basalle maɗa a waɗani hen kirmasi a waɗani hen adja a waɗani hen doli a waɗani hen nebam yimɓe ñaama keeɓa hen cellal keeɓa hen vitamine suɗum ala ko rafiji caboto en jii kadi kewuji men yimɓe ñaama tew taw ne waɗi graisse gadda gandanɗa hoore maɗa siwoji ndemne mbaɗa glace ha watta yaltinde curki jara ndiyam ɓuɓɗam e tew ngulngu walla ñamde wulde wawde wonde foof ha tengti wonde graisse musidɓe tedduɓe ko gueɗe ɗe jadani duttoɗen kadi tawen bisab ne waɗa neɗɗo ƴetta kilo bisab kara bisab waɗa hen fodde kilo sukara musidɓe tedduɓe fodde kilo sukara ñalawma goto walla e jonde wotere yimɓe piya ɗum ha laaɓa
gayna kadi gandanɗa hoore maɗa tawa ñaremeje goɗɗe ene mbaɗi mélange mbeɗa mélange uji ha mbayno leydi tawa ko ɓuuri hewde ɗen ñamalleje ɓuri walla ɗen jarameje musidɓe tedduɓe ko sukaraji goni hen. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko rafiji ɗum ɗon ndentoɗen no fewi, ndentoɗen no fewi. so neɗɗo ñaami ko wuuli fotani ɗon yaade fawde hen ko ɓuuɓi. so neɗɗo ñaami ko haaɗi fotani wadde hen ko weeli. so neɗɗo ñaami ko weeli fotani fawde hen ko haaɗi. e aussitôt hayto banggue jaramdam ndiyam ham ene moƴƴi. so neɗɗo ñaami ko adi kene ñaama ƴetta hayso ko feccere weeru ndiyam jara. sa gayni ñaama, sa ñaami a gayni jooɗoɗa fodde waktuji seeɗa walla fodde mintaji seeɗa ko adi kaɗa yara ndiyam mbawɗa wonde jaram mbawɗa wonde foof. ndentuɗen noon kam musidɓe tedduɓe sukaraji ɗi, ndentuɗen nebameje ɗe, ndentuɗen gandanɗa hoore maɗa haaɗuji ɗi e lamba lammaji ɗi. saabu hande kala mo jiiɗa wonde estomac, kala mo jiiɗa hande wonde tension, kala mo jiiɗa hande wonde diabète, kala mo jiiɗa hande wonde cholestérol, yimɓe foof hande ko ñawɓe bof, fof hande ko ñawɓe bof. tawa kadi ko ɓuuri hewde ɗi rafiji ko enen ñawni koye men, ko enen coodi ɗi rafiji. saabu neɗɗo sodat dammol mum paygol, itta haalis mum rokka dépense, yaha soodoya gandanɗama ɗeɗo gueɗe foof ɗeɗo posone waɗa e ñamde heeɓa hen rafiji musidɓe tedduɓe. rafiji kewɗi kadi hande ko bandiraɓe rewɓeɓe ko suddiɓeɓe caabi ɗumen e ndefuji mabɓe. yiddeɓe yo saf, yiddeɓe yo wel, yiddeɓe yo jomumen belto. musidɓe tedduɓe tawa alna en cellal, lukoɗen ñaamen keɓen hen rafiji. ɗiɗo rafiji kalɗen caabo kadi ha jomum heeɓa ko wiyete faiblesse sexuelle, woni ustore gorago. heddo kadi a dongna ga, debbo ne ɓiñma ga, ngoɓma en ga, ene ɗumninma ga, tawa ko kañum woni sababu ɗum ɗon foof. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinɗen no fewi ganden ko ñamaten, tinɗen no fewi ganden ko jarten. e sa tingti noon kadi e oɗo saaha julde payaɗo, moni foof nana jogui dammol mum, nana ko ɓuuri hewde ne dammiri mumen, ko ɓuuri hewde no coodi. jomum fof yiɗi sodde ko paygol, yiɗi sodde ko moƴƴol, yiɗi sodde ko manngol. kono tinnen ganden no ñamirɗen ɗum, tinnoɗen ganden no ñamirɗen ɗum. ndentoɗen nebam, ndentoɗen mélange, ndentoɗen tufumeji surtout ɗiɗo bisabuji ha wi muccete sukara, ndentoɗen mélange ude jarameje, ndentoɗen musidɓe tedduɓe ganden ko ñamaten, ganden ko batten mélange uji. moni foof anda haqqe reedu mum, moni foof ñaama avec modération, yara avec modération. keɓen hen beelemma, keɓen hen dakamma, tawa kadi en keɓani hen rafiji. buuɗal yurmeende so feeri feeñi feeñje ɓataake bindaɗo ñande alkamisa 15 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho. ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah ketkima laaki jaam. yo jaam Allah jogomi jogo on.